yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati Dakar lamorde Sénégal, yamde jeetati silmaji capanɗe tati to Paris lamorde France. Moussa Oumar Bari. To Niger, préfet wuro torodi ɓesgu mum mbarama e jangu kuliyankoɓe mbaɗi faade e galle makko. Ngu jangu waɗi koye o walete paltiɗo ardiɓe leydi ndi ngala taw ko kaali e ngu jangu. Kongol woni lawol aranol ko préfet ina ware e nder ngo wuro e jangu, tawi ko ngo wuro tawate ko hedde 50 kilométre hakkude maggo e ñaami lamorde Niger. To Guinée, caggal nde suudu sariya mawdu ndu tengtini polgu général Mamadou Doumbouya e sumgoji joɓɓinaɗi toon ñande nogas e jeetati lewru ndu faltino ndu. O waɗi yewtere e yeeso ɓiɓɓe leydi ndi e mayre o holti wertude juuɗe e dendagal guinenaɓe yiɗɓe gollanade leydi ndi. E on saaha to banggue dawriyankoɓe to miijoji ene pecci saabu yoga e mabɓe ene cikkiti ndu noddandu. Hoorejo leydi Venezuela Nicolas Maduro e joom suudu makko darnanoma hanke e yeeso sariya toon to dowlaji jantuɗe Amérique. E nder ɗum o yeddi dendagal tuume pawaɗe e makko, kono kam e joom suudu makko keddoro e nder gaso ha e nder lewru tataburo gam ruttade e yeeso sariya. tedduɓe heeɗiɓe rafi on calminama, bisimilla moon e ɗi kabaruji. E fuɗɗode majji, jangu kuliyankoɓe waɗi e nder wuro torodi gonɗen koto Niger, hakkude ngo wuro e ñaami lamorde leydi ndi ko hedde 50 kilométre. Nde hippande waɗi ko e jamma alet faade e galle préfet mbo torodi. E nder ɗum préfet o wasi hen fittanu makko ardiɓe leydi ndi ngala taw ko kaali e ngu jangu, kono seedeɓe hewɓe kulliti fodde yimɓe jettoto mbarama e ngu jangu. Ko ngol woni lawol aranol ko préfet ina ware e ngu jangu e nder ngo wuro. Minati Diallo. seedeɓe hewɓe bange konungu kolliti préfet jo wuro torodi ko konunke jatin, ko kanko e koreji makko maayi e nde hippande waɗande e dow galle makko. ɓe waɗu boneɓe ko galle o konunke tan no bonni ɗum fey so tawi nokkure nde ana haybano sannen jokkini hen seedeɓe ɓe. seedeɓe woɓɓe ɓe jewtidinɗen kolliti limore mayɓe e o fitina ana fota jeɗɗon. e wi mabɓe kuliyankoɓe ɓe naɓi mobilaji tati konungu caggal hippande ɗe. ɓe kaɗali ɗeɗen golle bonɗe tan ɓe mbawi ɓantude yimɓe ɗiɗon mabɓe nanganoɓe so udda e wuro torodi, nantini seede goɗɗo. e kabaruji mabɓe jatin nantinaɗi fedde kuliyankore jinimo holliti ko kañum waɗi nde hippande alan o. andinte ngo wuro torodi ana jaɓɓi ɗi lebbi fuu fo calɗi konu Niger hertamoya noddiraɓe force spécial immaɗe dakagol mabɓe e nde nokkure ko haɓude e rafindenago. nde wonno torodi ana wondi e kippanɗe wakkati fuu fo pelle kuliyankoje. e hitande ƴaɓɓide nde yimɓe fedde jinimo cumino cuuɗi jangirniɗi kewɗi uddi goɗɗi. e 17 lewru ƴaɓɓinu ndu tan hoorejo suudu janginirdu makka londi diwtama tafon kabaru makko heɓaka. ɗe caɗele rafindenagu ana laati sababu e gugollo yimɓe hewɓe e nokkuje mabɓe fewde e ñaame lamorgo leydi ndi.